Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiri kam fo modo Allah wada haram midon e jam. Partage on la vidéo himbe buswa hidi vidéo abon on kapas. No fopo don salmina. Allah jabani suma meden on. Yalla lamina president Seydou Dale Diallo. Mera do yewtugol be yita seda fi ko concerné o Guinée. Hande enen Guinée be ben fosi tay woni en wattani hakkil en anday ko honnu fewndi kalidi meden. En anday ko honnu jokka ko fi meden jokka fi o pullo woni ko jokka. Piji din fo ko fi wata pullo on hewtuka wata pullo on laamu lagine ko dum woni ko jokka. Ko wona wadde kon fop ko fi wata o pullo laamu. Dum do na hikka fuddi naade balde do fuddi. Dum do boy ko fuddi. Ko woni ko o do Mamadi Doumbouya waawi feññinande dum do comme no feññinirdo ni. Boy dum do ko fuddi fami. Joni sen yiltitike bawo pour wombe wiide ben Alaji Sellu yo artu. Yo Alaji Sellu artu. Yo Alaji Sellu artu waden combat on. Alaji Sellu kala ko woni hibe wadde combat on enen kadi hide wadde combat on. Wana artugo Alaji Sellu hande woni solution on. Wobbe no windande lanka commentaire ji wonde ma haray Alaji Sellu yo yaw adda rebel darto lagi darto CNRD pour itta Mamadi Doumbouya. Haray rebel on ko enen population guinéen ko enen people guinéen woni rebel. Enen people guinéen si tawoni en tamondiri en famondiri hiden buri rebel jogade dole. Hara kadi conséquence ala yeso. Har nyaawor fu jokka yeso parce que hande si tawoni hiden findini hakkile meden hiden andi ko faala den hara wana andugol intérêt munkun kun annanda horma kun intérêt nafay kumma balde di tati hara ko andugol intérêt lagino anda intérêt medon en fop meden hide way itude Mamadi Doumbouya hara ngiru nganyaki konde wonno bay hara enen hakkunde meden en hidindira e labondira e mo'indirana ko dum wadi si o conséquence o sonjaado no arde ko dum wadi say woni bonnube ben no accede be arabe be akiza mo bonna hayfus bonnube ben don fusi wadetaake parce que hande CNRD o crier fu mo be créé do o crier fu do si tay no wonno ko ka gonga no wodi o crier fu do ko jokkata hande ila laamu Alpha Condé addi CNRD ko jelo wara be do to o crier fu do tun si be do si yama yodo be dabbite dum do na himbe sama kala wari be warabe do ila laamu Alpha Condé ha CNRD do ko temedde jelo woni ko wara be do fop si wiyama joni yo be do nyaawe sikkudon ko be do fu dum ko temedde himbe ita woni kaka gonga wona CNRD no wodi ko wada harana wiigol ko dabbutugol Guinée konde wonno bay ko contre Alaji Sellu be woni contre pullombe woni simi inni sab ko contre pullombe woni wobbe go ara wiya ko etini moni haalde seede wana etini moni haalirde Aliou Ba président modèle ko honto woni président Aliou Ba wana himo soka mo kondana do duubi didi labani en poste si tay woni Guinée si haqiqa no baawo Guinée ko fenande ko faux dossier ko fenande be woni ko fi wata Alaji Sellu lambo lagine be woni ko dum addi nde wonno Aliou Ba kadi be andi odo kadi ko fokkiti don o waawa be ampesude ko dum addi be nangumo be sokimo hay fusi be jokkiramo ala importance fusi ko be jokkirimo parce que wonde mahimo yenni lando ko honde to ma goddo nando Alaji honno Aliou Ba no yenni président Mamadi Doumbouya Aliou Ba ko kerkutugol Doumbouya woni wonde ma wata be bonnu jawle den projet simandu ko dim piije woni yewtude ko nande dum ko himbe wona kilna pede nabe ko himbe wona warede ko himbe wona piyede ko di piije Aliou Ba yewti est ce que non mo kikiti lando dum ko yendugol lando non mo kikiti lando dum ko yennugol mo kikiti lando dum ko yennugol mo o do nangama kondanama do duubi didi kaso o hore fenande sumayon kaka prison time neddo mo annanda horma tonya o bonna hay fusi jonnon lagine si tay woni ko sugo Aliou Ba en nangete soke fellube ben wobbe fellude suka ben ka lawol wara himbe ben ya taba himbe ben ka place ji mabbe jattabe so wadabe pijini jena sappo honno be arabe wada be ara ka cuudi himbe be bonna cuudi dimbe kilna pa himbe be nababe be ittina wobbe ben jawle wobbe ben no nanga naba hay goto humpitaki ha ko be won doni ha ko fen doni
joni tawi woni ko ɓeɗo wonta liberté a sugu Aliou Ba en nangue soke sugu président Cellou Dalein en nangue honno wiye joni ko mandat d'arrêt contre Aladji Cellou Dalein e hoore tooñe e hoore fenade ko honto tan inno ndi leydi meɗen no fokkiti ɓuttugo joni noon enen kadi nana ɓe fuyantaɓe himɓe musidɓe meɗen fuyante ɓen hiɓe ine Aladji Cellou no foofi Aladji Cellou duha artude ka leydi kono Aladji Cellou artita ka leydi hande mi landike on ko honno Aladji Cellou wata artide hande ndi leydi par ce que fi honno junne hakke honno yanye hakkille men ɗen ko honno Aladji Cellou artita ka ndi leydi on sikko Aladji Cellou ko hombo holore na enen peuple Guinée Aladji Cellou holori ko enen peuple Guinée Aladji Cellou horori joni noon Aliou Ba nangama sokama hara hay fusi o toña o waɗa hay fusi o bonna di'iti hokko mo be meɗen jokki golle muɗum mo be men jokki haaji muɗum ko honno Aladji Cellou jogorta courage ko honno Aladji Cellou jogorta courage ɓe yaɓe arta e Guinée ɗo ɓe kombata kadi andi haray ko haala wonɗen ko enen woni wonani pere taw wona noon fof min simi haali ɗum miɗo andi wona fof no wodi wakkiliɓe ide weltaniɓe iɗen tori kadi Allah ta Allah bonnu yangi minki on faami ɗo ɗen duwa famude ɗen duwa andude ko honno woni ko fewndi kon ka meɗen Laguiné hande en fop meɗen ɗen duwa jogodirde hande sen daari hay ayɓe men ɓe law ɓen ɓe wonti yimɓe men hande RPG Arc-en-Ciel ɓen fof hande no souteni président Cellou Dalein Diallo IFR no souteni président Cellou Dalein Diallo wallahi hay ayɓe ɓen hayɓe no wodi ni souteni ɓe président Cellou Dalein ɓe susta yaltude ɓe famina en hiɓe souteni président Cellou Dalein par ce que ɓe waɗino piiji bus piiji bonɗi ɓe aybinino ɓe sabotino ɓe yeyino ɓe ɓili Aladji Cellou ha ɓe tawi tigi tigi leydi ngala sottude si ni leydi sansday ko be oɗo moɓe ɓili o moɓe aybini o moɓe wol piiji ɗin fof ko be oɗo ardo leydi Laguiné ndi hande ko ɗum fewndi haray mi torki mi jeeji en enen fof Guinéɓe ɓen immoɗe wakkilo ɗen dartoɗen andinen CNRD ko ɓe fokkintini ɗo kon ɗum wata marsude dossier Guinée ko fenade woni ɓawa dossier on ko ɓo juuti be kamɓe tigi ɓe yaha ha ɓe tawa ko fenade ɓe jokki ɓe ala gonga ko fenade ɓe jokki ɓayno nde wonno gonga e fenade cippirta en hettay ko duwaɗen hettude ko e nder leydi Laguiné ndi si ɓuttay ko ɓe wakkili be pullo on laamoto Laguiné si ɓuttay pullo on laamoto Laguiné si ɓuttay dossier Guinée dossier Guinée ko dossier fenadejo dossier mo ala ko hikki dossier mo andanɗa hoorema seke ko fiitu no ɓe hendora Aladji Cellou ɓe woni joni noon ko honno an nangirta mo bonna sikka an Allah wallete nanga mo bonna on sikku ko Allah newni kon Aladji Cellou yaltindi leydi 2022 on sikku ɗum ko sama kala par ce que Allah no andi ko Allah sobata mo bonna haray noon wonɓe wiide ɓen Aladji Cellou artata Laguiné yeeso ittay kumpa Aladji Cellou ko yaltini ɓe yaasi kon ñande ɓe gayni ɗum be ɓe artay par ce que ko ɗo Laguiné ɓe jibina mawɓe maɓɓe fof ko Laguiné jeeya jibina janɗi ñande ɗum ɗon ɓe gayni ɗum ɗon be ɓe hewtay ka Laguiné ka meɗen on suma noon continue en combat mo jokkuɗen on haray koyen wakkilo koyen darto en fof meɗen mo kala ko wontiri mi haɗa ɗo vidéo juuti mi torki Allah subhanahu wa ta'ala Allah yo gonga waw fenade Allah yo gonga waw fenade en torki Allah rabbul ibadi on yo Allahu lammina en président Cellou Dalein Diallo en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu lamminɓe kala ko woni ɓe empêchude woni kaka leydi meɗen woni kala ɗum ɗon ko wontiri yo Allahu ittu ɗum ɗon hakkudeji meɗen torori Allah e fo suuma e makko ɗo barki ka korka meɗen en torki Allah yo Allahu lammin président Cellou Dalein yangi maɓɓe kin e yangi men enen Guinéenɓe ɓen fof wonɓe daranade fiyo démocratie ñiiɓo e ndi leydi en torki Allah wa ta'ala boni ɗum ɗo on jarama on fof moɗon on salminama partagé vidéo himɓe pos wawamo hiide merci beaucoup